bandiraɓe ɓunde ko caari ɓuno miɗen ko holi on ko holton luɓe kam no pimon mi ñumo noon miɗen ko holton ko ɗon e wuuro men Gurel Baydiya miɗen ko hollum ko anniversaire Damal Gandal 4e édition le 28 décembre 2020 eyyi kay mbiɗen ko anniversaire émission mon émission men Damal Gandal mo gandanɗa Amadou Djiby Bari ene waɗanen ɗo e Goudiri FM 95 point chaque lundi de 20h à 21h30 eyyi kay mbiɗen ko 4e édition Damal Gandal ɗo e wuuro men Gurel Baydiya eyyi kay mbiɗen hol baɗaw ɗumenem ko Amadou Djiby Bari moƴƴe gari mo gueɗe mun jaari ha paari molel gendi mbiɗen jamma ɓurani jamma jasani jamma kala ne jogui jomum hol jeyɓe jamma mbiɗen ko Diallo Amadou Sega modi gorko mo Gurel Baydi gorko mo Paris la France wonti jomo ganduɗa ko Ramata Saw ɓurɗo andirede koɗel Saw vice président conseil départemental mo Goudiri ene waɗi kadi invité ji d'honneur noddaɓe nder hen ko Salif Tewet responsable politique monsieur Alassane Diallo maire mo commune mo Goussan wonti jomo ganduɗa ko Mamadou Dien Cissé directeur mo radio Goudiri FM 95 point wonti kadi ɓeɓe ganduɗa ko presse locale kanko Amadou Djiby Bari o wi noon jamma o jirwintude ko Fayel Gawlo debbo mo ɓundu Gawlo jontaɗo debbo mo Gurel Baydi bandiraɓe hay batti ɓuɓata ɗo no Gurel Baydi Amadou Djiby Bari noddi notiɗen Amadou Djiby Bari min DJ Kane mi hi Gurel Baydi